Kodo mi fala minko midi engoke kambode minko misubi kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun minko midi ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaaki mama ngaccade enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asumi mi subi masinyama Itati ɗum addarani probléme o mayram anda ko ngol makko biggol kanko e tati ɗum addani probléme mawɗo probléme waɗa hono an est ce que an andi Seydou yiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkude mayram e tati e ɓiɗɗan gorko o Seydou eyi woni liggotoɗo janngino o kanko tigi Seydou o ñande o arno o yewti haali kam no faala ɓiɗɗo ma debbo hol yonne majji Oɗa. cukalel ngel walla non mawɗo eyi cukalel ngel kam woni koye janngo mawdi mayram merci beaucoup mayram kalata kanko hadeji Allah mum o tampini kam fi mayram ala problème hay goto sa umminoma to wonɗa a ari ga ko fitgol e jargol tan e joni ano yenni haalnade kam hay hunde enede ɗo situation yawtino ɗon de koye musidɓe haal noon avant musidal enen ɗiɗo ene anndi koyen entin ɓuri miñirawo ma o fatou ko goɗɗum go wonton de may boy est ce que an gana andi mayram woodi mo yiɗi homo woni on boy mayram yaade tati on ko on boy mo faala boy an hay hunde a famani no hay hunde a famani he min ko ɗum waɗi mino faala boy ko o yadata ɗo tati ko woni welananima tati ko yiyata ɗo ko he ala ɗo mo waɗi ɗum kanko woni hombo e est ce que sa a andi boy o sa min mbiɗa boy o joni an gese mama no foti sahuji fotata yaltina en tout cas mi anda sako jelu kono mom minimum 1 million wala so famdi mi heba 750 mille ah bon kalis way ɗumene o ci ko da ngesa gese mama de machallah tampirde tampu mi de wona sama kala de wawi rewɗon rek aɗa waɗa hoore ma tan la ila ko mbaɗa min mba ngesa yimɓe fof no kala ene yoodi de holto rewi ha wawa wadde mbani ngesa ka ligguiɗo tampere nde mi waɗi en daj fof ko fi hakkunde meɗen mi waɗa récolté mi yaha mi yeeya waɗen dewgal meɗen joni inchallah ko oɗo tuti yeehi ko ladde pour jogoygol ko on wabbe mbiɗa an gara nani komi haali ma ko joni bimbi joni he o bimbi law o mbo abbo yaade rewɓe to ladde nene ko yidde wayi noon a faami jinmi ko ya usto koyngal mangal mayram to tawaɗa fof aɗana waɗa nduko mala nduko malkisal woto feere joɗɗa wona aɗa andi bamma kadi aɗa andi jikku mum te kadi ko ɓuri raɓɓidde haala ko wona aɗa andi kam ka desereɗe bam wona kam ko jalta ko mbaɗa no ñigleteɗo ni kalɗa ko ho jalnidi